mundiran famu ndiralala pompiteng pompitinireng biyem famu famineng. Jama jeri tv gpp fm ko toli mon ka tintorgal radio ndey gindo fouta diallo no humputude on ko fewdi si gpp fm humpiti on himme mon wonata e gentagol radio go ba ko kanko woni tino ko humpite alpha boubacar diallo Jama jeri tv fm do say do men salmina men toli en de alarbare 9 avril 2018 no kala ko woni donc ko sadi ko toli e ndebe humpite gpp fm hino honore den haray fi heedi tingor o bureau Sénégal Senghor université labé du no wadde nabatira fotayna seda wobbe non nyaabi o bureau préfectural Sénégal no toniri nyaama balde secrétaire général Sénégal won gol yeso e bawo fi o nabatira du vote de pom modon alpha konde chef de l'enjallo ko tikki digon haray jokku mourade politique Senghor labé ga kare wobbe kadi woni ko yewti ko honno be hiri mourade no Ibrahim Sori Camara militant du FDG haray e tribunal on wonno kambe ko be holli wonde faale ma ko kondugol mo dobe didi kasso e yobugol alamani million didi bodda gine kono haray mouradu mo fokkital taw ba nyande no nyande jenaay avril alodo kadi haray be tinti day ganda kono do jettitete Ibrahim Sori Camara abuka mum be non wonali ko tawti on hajudo denga bodo dom kasengo kato jemede RDC haray minuska wonno ko baga ko bagi be non kanti balaka on kasko bledu goto wonno ko sayimbina himbe sappo e go benno kadi wonno ko balmina balmi tiddo kala dad nan ko je Donald Trump ti fondo yettugol l'armée américaine e tabe Syrie hotinabe américa re ko den bore won ko jetti wonde wonde dagne de conférence mo wara ta maison blanche do kala ko non jama jenti mo fendo saydo ko no den ko ta ko ko dum do kumpite GPP FM ko de nindi jente men salmitino ndade kumpite GPP man honorde non haray fi heedi tingoro bureau Sleg wondo ka université dum hara ko janda be fo ka humbi don ka université e Senghor labbe hakaw do du wonali ko lati wono falira no ba haray no e stawi ko koy didi woni e hajjo o wino e ardibe Sleg on ka préfecture do kambe woni ko humpita dum e haray kadi woni ko be dagini e démission bureau wonno don ton haray fendo say don habba fi heedi tingol joddina kipugo kadi don haray ko hore nise woni ko kambe be humpitori fi dum do ko tawta ha ko wondo ni no podo direde fi ko buri ni en gentoto responsable de go ka bureau Sleg Senghor Diallo Alpha Mohamed Sembe secrétaire chargé de la communication et porte-parole du Sleg préfectoral de l'Abidjan de noddu no meyo meyo de valide bureau wonno do don ma dum be toddo hebe go ko ardo syndicat bay hari nandi be yeddo tiri tan men ngari nga bay be yeddo ti en gal tumbondiral don golle be ben be inni wonde makko yo bureau ma yo bureau ardibe be ben yo be cippo ka leydi ben ko men fala ko en jonnutu ko men halfini on ko be jetti kaydiji e ko be gollirta kon fo golle be ben halfini ne inde janne be men inde be joni ha université wa ta wonde bay bureau ko ma be organise awana be heedi tinira bureau ben ko dum ko be fala woni non be famo ndirali de organiser un pré-congrès de yota condition mais congrès on y a été non kaje to tago yewtere makko dengal fa Mamadou Sellou Diallo wonno ko tuggi hondu toñe e secrétaire général Sleggon ka préfecture dum ko camarade Nyama Balde ko tawata haray on non e rewrali sariya ji din haray mo yeso baw fi wadu gol buro jojo e dum muradu do fi ko burni en jentito ko kadi men ngini joni pour le moment yo de darmu taw men haala kam men haadi don ha men waaw yitude de mon men nodda be kambe wonde yeddotirde ben kambe wonde hore muradu wonde wondi ñakkinde golle mabbe ne mi yewta hakkunde mabbe mi ndara ko ɓe waawa faamondir gol men toroɓe yoɓe faamondir fiyo ɓe waaw gollude gol no haali donc par la suite secrétaire général union préfectorale on camarade Nyama Balde mi annda ko wonno ɓe jordi e makko e o inniɓe o à titre personnel inde makko kanko Nyama Balde wonde bureau démission ɗon o joɗɗintini on ɗo en violation de toutes les lois o ƴetti kaydiji ko ɓe halfini men ko joɗɗintine o haalanaɓe disaki goto alnali goto ko assemblée générale on ko décidi konko ɗum ɗon wona guesam so Nyama ni sakko wara o inna ko fute ma ko jaadere o wawa jannoɓe wonɓe ka université ɓe ɓe andi ko déjà bureau maɓɓe on illemi déjà fait démissionner pour le moment y a pas un bureau encore qui a été installé e meɗen négocie de wonɓe yeddotirde ɓen fo fiyo ɓe wawa famondi min haldan men fotta ko ñalande wonɓe mais yettitatam kamɓe golloɓe ɓen ɓe joɗɗina bureau
kala dente dudde de woni ko wada ha ko ndoni ngakere den ko wotere biro on sengo university afia ala dum don wonali ko tabintina taw wonali ko hejintina auto sebdal en jallo ha hewti e majorité présidentielle on e sidia touré kanko kadé ndé ala bare do nani avril 2018 hollano e wonay ko tintidi président landu ne dum non ko ka pale secrétariat ara non ngantene kanko kadé woni ho représentant du chef de l'état donc ko kanko Sidia Touré haray ko dum holita ko ndeta la tare 4 avril 2018 ko webiti dum ko ministre porte parole de la présidence Nabi Youssouf Kouridi Bangoura fiko burni Amadou Diagne Diallo Bato go dendo di ore jo da bobe la mo benye de tenere ko be kam mouvance présidentiel do ni ko werna ka pale Cheikou Touré ya ndeta la tare 4 avril 2018 fi dendo dugo le lando le di mendi nungo prof Sérafa Kondé o délégation ni modda ka parti la mungum ko no hore mabbe ko no rabu Amadou Damaro Camara dugo président des fed député be bobe du debe Assemblée nationale, Emana, RPG Arc-en-Ciel, et d'un gars d'un temps d'Abiadi, Koyata l'air d'auto, et Minitiaji Chaponetati, communiqué, lui habitant à nos Jamadidin, Dunko Imodo, comme ministère, secrétaire général, président, Dunko Kiridi Bangoura, commandinano, et d'un communiqué, Kosifa, commandinano, et au communiqué, lui habitant à l'endé ténéré, d'auto Golando Ledidin, et celui d'Alenjalo, Tindi, et d'un Hulan de Mako, Fijo Kitagol, Tendo Dugol, et Jamadidin Kaledido, Lando Ledi Mendi, Orendo Dai, et d'un Alad Barero Nayafi 2018, et d'un Fede, il est le groupe Alliance Républicaine, immobile à UFR, donc au fait de Tataberende, l'Assemblée nationale, d'entangal nos sati wadgol, grande maïs et géron, capale et couturea, fiobe yotudu, et haju goton, gal dentalon, noata de batte, et houlan de l'andole du mendi, bauto koye piti, et dento dougole, jokube politique d'un calé du mendo, finargo, kono yaltite, et de terre, kohumiti, et lure boutide, kofeuti, nakere di altitudi, et de wate chai misidaje, wate, nyande la février 2018, kosayon fondido, galtindida. Wadunga la konde Alpha Konde et celui d'Alain Diallo finyandugo dinga kereji yaltudi batane de wote wadde nyande na février fudike wadde batte yido e wi kumpite yadude de fait de alfinande fi yurita gol ayna di adi politique wala di batte jude mo nyande sappo di octobre 2016 be jente mun darnano ara dalilu fusala no fi biani fudita gol tum mondire mun den de jumare aroyo de do gordo to non den tanga wano wowiri non ko ministre jo alfinado fi kodo le misi daji din non ko bure ma konde no tawda den fait de non imobe ka mouvance opposition kaseni peuple dit de la Guinée et moi ben ka société civile holande non ngal denta warete ngal non ko dalgo konno e bojje heborta fi hubi dagol nakere gi yaltude din battane de wote wadde nyande na février yaltude do du wallito to fi joddingol e yore yacci nagol ikipu ji kesi tameliji de lure non ko feuti ko commune urbaine di djego e commune rurale di djego e wi opposition on cité une opposition on hetti ko be wujjakon tundo waway kombugol lebididi metube ndeji webitadi e ngal la Guinée ndan lore wota neema tija jallo bay professeur Alpha Konde woni ko dendu de mouvance présidentielle on bay yaltama honorable Amadou Damaro Camara ko tawta ko kan ko wonno hore delegation o wonno ko wertor fota newtere ji de waddi ni lande ben ni e ci ma ko ko fiko bonne jentu Amadou Damaro d'abord recueilli ce conseil c'est le commandant ni waju ji makodi e ko je makodi ko kun watte so ke ya men ba ta ko tumbo dire de parti ni wadu golde jonne ko mi arbato be ni ko mo me ka majority di tawde gol ko mi kede tay ko den do dete en deri yotere di ko ta hore den de lam e ko je hebo ti hubi ndagol ti satte ni piti wandi satande leedi men di yotere di wadai si men di yalti en on hum pite quelque resultat vous en serez informé kala non ko fewti e numurado nde eɓɓore nde lando lendi ƴetti ɗum ko professeur Alpha Konde tintudugole jokkuɓe mouradi politique haray ɓe jokkuɓe mouradi politique calɗi sengo labbe ga kamɓe kadi e woduno ko ɓe holli ko fewti noɓe hiiri mouradu ndun fi ko ɓuri ni e jentoto woɓɓe mabɓe ka micro reporter jaami o Mamadou Doumbouya secrétaire politique du RPG Arc-en-Ciel labbe minen ɗo wonanamen welo welo ɓareɗe andi ka wonniro ko wonniri ita yimɓe yewdideta yimɓe yodata nokku goto ɓe yewta ko pagaye on ɓurata ka nder leydi golle wawata wonde kono min torotoɓe woni mouvance ba woni opposition ba centriste ba komin torotoɓe décision koɓe woni jettude komo ɓe respecta on convention ñande o yimɓe ka nder lawol tunnaɓata leydi ka yeeso Diallo Aliou Sampiré membre du bureau fédéral UFDG labbe chargé de la communication et de l'information mais daari men tawi ko pagaye woni wadde sina ɗum haade men meɗen andi e président on ko yinde gouvernement on won yewde kono noon fayda kadi ko yinde mouvance on ɓay ko kanko woni président RPG joni donc
chef de file opposition mo sita e to fi yo mo yo mo yewti da e makko haabe halda be fotta day wana kesu yewta ko kitu yewta ko yewta no tafi no hunire dum hunaka yoni non so no dino chef de file mon no opposition republicaine ko on no moye kono yo no don non hande jango fadi jango no da sidi jango kade ko goddo go no do ta bay on andi parti politique burita medere no ben do di de dani limo do nyande wono day goddo demo gayna wadde on ko manda ma ko lanni ko dum min fami do ko dum men gal men fami ka FDG ton donc men men hande ko tay ko e haji ya wonno ta noddo no chef de file de l'opposition da yewti di kambe rido be hande be fotte ko dum do huwete ko wodan no mo yalta ni der o crise mo wonne do harane bal kono kitamino be te RPG akansi a singular fonno mabbe ni fonno tagu ti wonde dum battina ko professeur Alpha Condé woni tintu be ko de politique en leydi men do haray sengo FDG labbe do kambe be holli wonde haray haabe hiya ko laabi haray hunde be holaaki taw fiko burni en jentoto Mamadou Doumbou Yakar fi Jacques Ansel et Aliou Sankiri ka FDG kono men torotobe woni mo lasba woni opposition ba centriste ba kono men torotobe décision ko be woni jettude ko mo be respecta on convention nyande o imbe kander lawa tunna bata leydi ka yeso ay goto wawata ma wiide tama wono sembiɗi ko haldude professeur Alpha Condé ko be tum on ɗon o huwa ko halduɗon ko huwo si hinna hida hooli ko halduɗon ko par ce que guineyen ɓe ɓen fo bi o laami ko foddugol yimɓe ɓen ko fodarijo o jokki donc an si a haldiɗo e makko goɗɗum ayni a hoolike ko halduɗon konko ko huwi yaaɗa koye sama kala wonɗa ko ya acco ha o huwa darata ko halduɗon kon huwi ke si yalta inna hi mi hoolike ko min halde kon sina ɗum wata hoolo jamais a yiya kumpite GPP FM ko de nindi jente Ibrahima Sori Camara ko militant jo ka FDG wonde yewde fi mudu ray on wonno ko hewtina ka tudi nyawide de talata do kadi fi furgol kongudi musudi yennoje e tonugol lando lendi ray non o militant jo ka FDG de talata 4 avril 2018 be hewtino ka tudi na do premier instance e sengo kalum ko don procès mako wonno ko hutinira ita mafanko procureur de la république on tanko non wonno ko yetti kongo ngolo holli wonde yobe kondu dan ko camara duubi didi kasso e der dum kadi be dandomo alamani ray e der dum million didi mbudi e lajine ray non fi ko buri dum e avocat makko ben kambe be munno be fedi fota fi dum muradu e jentoto Moustapha Kalil Diallo jeudenaide Ibrahima Sori ɓen ɗon ko avocat ɓen wonno ko jokkiti e nde talatare ko tribunal de première instance kalum ɓay maître Salifou Béyavogui gayni ko doyen maître Paul Yomba Kourouma ƴettuno konngolngol fi yewtugol kañum kadi kono e wi makko de ñawore Ibrahima Sori Camara ko ñawore humodirde e politique to maître Paul Yomba Kourouma ɓeyditi ko ɓay jamaji ɗi wooti ñande 9 février feƴƴiɗo ko ɗum waɗi siɓe ɓarori nde ñawore de ñawore ko ñawore humodirde e politique kono ɗum ɓarora tun bonnere Ibrahima Sori Camara woni sabu hawa nanga ɓuraɗi ɓaroraɗo politique holli Paul Yomba Kourouma nde yewtere on avocat jo wallinano ɓerde président tribunal on ɗum ko madame Dieynabou Dongal Diallo o ƴettuno konngolngol o ñi o maître Paul Yomba Kourouma ɓe wurtu konngoli mum ɗin kono on ɗo wonno ko sattini seeɗa o holli wonde mojobere avocat ɓen dartantoɓe Ibrahima Sori ɓen no toñiri lande leydi ni tambitago nde ñawore ɗo ko ɗum waɗi kanko so wi ɗum ɗo no humodiri e politique ñawo on sakkinino Paul Yomba Kourouma o taw jokkitoyngol jurol ka sakkitoru avocat jo raɓɓindinno yewtere mum ɗen o landi suudu ñawirɗu ndum yo accito Ibrahima Sori Camara ɓatoñeɗe o jokkiraɓe ɓe wona daguiɗe e gandintina e noon Ibrahima Sori Camara ko militant jo IFDG mo toñira furgol konngudi yennoje e toñugol lanɗo leydi ni procureur de la république kon wonno ko holli Ibrahima Sori Camara no hana sokede duuɓi ɗiɗi kaso o heɓa alamani mo million ɗiɗi buuɗi laguine kono Ibrahima Sori Camara wonno ko yeddi toñe fawade ɗen e makko dartantoɓe moɓen kamɓeɓe holluno wonde Ibrahima Sori Camara no hani accitede ñawore ɗen ñande jeena e avril aro oɗo tribunal de première instance de kalumo wonata ko weeɓiti konnande fawade Ibrahima Sori Camara hani e lutte ka cooli ñawide ton haray ɓawtiɓe toñirimo wujjugol peeji keyeji ko tawata kanko e gore makko weldi makko woni ko somude fi muɗum o wiyeteɗo Boubacar Ba wonno ko ɗen tuume tabintina e makko e nder ɗum ɓe kondimo duuɓi ɗiɗi kaso e nde talatare 4 avril 2018 ɗum ko waɗi ka tribunal de première instance sengo dixine ko ɗum woni komin humpitori ɓe ɗimoga men guinematin.com aysot jawe diallo hewtiɗo karba e gorɓe mum ɓe hino toñira wujjugol piiji ɗi kiseni Camara diplômé jo e ndu sandu wiyetendu science politique jeeyi ko ɗum woni ko humpiti ɓe ɗimmo
be amen be gine matem.com bo yo jemma sappo e jeenay no weture 9 février 2018 woni commission kiseni kamara ko wujja ka quartier wani ndara ka commune ratoma balle seraje bawto dum tewno ko arno yeey téléphone wujjaado Boubacar Ba wonno ko police on heñi e joge ñande 9 février yawtudo e der ko lande tekon e der talataare 3 avril 2018 Boubacar Ba wonno ko bugitiide e toñe fawaade hore makko mi jettali haye pi ngotum o téléphone mi wona toñireede wondema mi do wujji ko min tigiri jeymo téléphone on ko téléphone an ko dum woni ko holli yeso ñaawo won dum ko manga duba so tew non say don wulliti don dum ko kiseli kamara ko hewti ka barwal o hollu no pelle wujudo modi piji ko kanyum Boubacar Ba tigiri ko kanko tigi woni ko jatti piji andin holli wulliti don e hore tintingangol e der yewtere makko ne kiseni kamara wonno ko andintindo wonde e o jemma sappo jeena no wetude tenen 9 février Boubacar Ba dimmobe mumbe wonno ko jatti mo piji pelirema 1 euro hari mi do yeey dawtugol gore joang ko fewno ko mi yeltiti woni ko kanyum Boubacar Ba e dimmobe mum dido joginobe alaaji barminirde no watte dun sizoje ko fewno on say e jabi telephone nangon porte anden e hurundare an kaliti e muji di mi jogitino dinno hino yaha guluji temedere cappanay kalif la gine e temeddidi euro e kadi kawe wawno lankambirande din alaaji di be jogorno ko fewno on say woni ko mi dogi dimbine nyande mi yewadugol declaration ka gendarmerie wani ndara ko fewti fahin ko odo henya e joge ko monsieur Camara beediti balde didi bawto dum Boubacar Ba wonno ko arika quartier fi yeytugol telephone gore be ambe woni ko anditi telephone nangon be noddila ko fewno say mi arika nokkure kabe wonno do mi tay pellet ko telephone nangon ni e kadi mi andituno Boubacar Ba e der yewtere makko de procureur Mohamed Samoura wonno ko andintini don wondema o wujjaado woni ko anditi gujjo mum on e kadi telephone makko mo nangida e mum midotorion anditugol wondema odo ko toñirako jimo wondi e mum e kadi o konde duubi didi kaso timmugo bawto ko nyaawore nden darna sayji sedaji nyaawo won dum ko manga duba so wonno ko holli wondema Boubacar Ba mo wondi e toñe de fawa e hore makko den don say o kondimo duubi didi kaso timmugo e yobugol mburi guluji temedere cappande nayi ina watti e dum temeddidi euroji din si feji don ko gila ka osoki don ka kaso kindi Boubacar Diallo noddirte do Grenada re ko jamore makko den non tawata inde makko woni ko yewta e de jonte fejjude fota fota ina seeda ko gila ka kaso to woni ko yewti o jaabi e yewti rejima toñe wonade fawede e hore makko re non en der dum Boubacar Diallo noddirte do Grenada himo toñira e pellugol manifestant be dum ko tugo lowane stay be yalti karate hollugol metti der mabbe sengo Conakry ara yalti e fandu wodi ko holli Mamadou Ramata Diallo mo sifanade e der ko den do debe dim mobe amen be depeche guine Boubacar Diallo noddirte do Grenade wonno ko bugiti de toñe fawade hore mak tawata ko faggani dum ko wiyete do Sekou Souappé Kourouma pandin tingo oto wa darja do RPC arcancien wonno ko holliti be nyokon do be amen be depeche guine wondema o noddirte do Grenade hino haltini mo gundo bayti no holanda mako fewti on do gundo ittande mako kaso sengo kindia wonno ko giti dem toñe de kañon Sekou Souappé Kourouma fawe hore makko o holli bay tunni ni mi dokka kaso jamaaji din haala ko faala wo fi faale go yo mi tuuni inde wobbe go ha hande mi yali kolonan Mamadou Bari haltinaado yottingol nelle den ka gendarmerie ka galle ardiɗo ɗaɓɓoɓe laamuɓe ɗum ko telludalen Diallo hande hande yontigui wona tum pullo si ɓe wawa hollude wonde ko a militanjo ka IFDC hay onon ɓe winda wowlaaɓe si hawriti kon Diallo ma ba ɓe enne kisan ko militant IFDC ɓe faala tuntuninde inde colonel Mamadou Alpha Bari kono noon laayamɓe barorta holle Boubacar Diallo noddirte ɗo Grenade fayenge tintidal gotangal o militanjo ka IFDC wonno ko fewtindiɗo kongudi kadi Souappé Kourouma ko honno min mi wawidi landordemo million tati kalise la guine ɓayti mi wawa heɓude wano ɗin e nder ɗe golle am ɗum non ko doggingol gal mini busual ngal ɓenenirae addanilam ittandema e ndi leydi états unis e kadi miɗa waɗi bitiki kami yeyata seedeji si hawriti koko holli ɗo fof ko gonga e makko yo addu seedeji ɓeyditi militant jo ado non o hewtinede ka cuuɗi ñawirɗi Boubacar Diallo noddirteɗo Grenade ina soka fewdo o say ɗo ka kaso kindiya e kadi o yananaka goto o argol darama kumpite GPP FM koɗe nendi jente
Près des quatre jumeaux de la République démocratique du Congo, et les rejoignants dit d'une heure de tati, 5 heures du matin, au base Kadakunde. Munuska donc ka ndeno ko wetende takbara ko do woni ko be baga bagande wulunde ko bagibe non ko anti balaka on haray ndedun non e guuniro gon casque bleu goto wonno e ko lajal mudum hulbi e ndedun kadi sa